ci Mamadou Moussa Ly mo Dar Halay be 5 kino laaj Mamadou Moussa Ly wu yarum hitan ner temet jere japande jere jedi to fossé dum ko sara ñoro e der leedi Mali hande o mi leedi Mali koy sahaaji pusgu ñoro e daro hitan ner temet jere japande jenay dem ngari handulu maaji dembe ko don bamma ko 5 o wadi jangdi yandi haa anda e der winderde o hajju hitan ner temet jenay e nogas e didi kanko fuddi mawlud dar halay bi tan ujunere temed jene e jegum kanko fuddi fuddi mawlud to medina dakar woni halwar dum hitan ner temed jene chapanay e jeedi elage mamadou moussa ly o sanki ko ene weta ene wona julde taski en hawri altine sappo jegum lewru cholte woni fevrier hitan ner temed jene chapande jene e jeedi o wirna ko takko juma dar halay bi o heedi ko funnangi rew juma ka ko kanko woni Hammad Mayram Dado wurgu duubi chapande jeetati tati lumtimu ko Hamidou Melage Mamadou Moussa Ly hando woni Khalifa Galelage Mamadou Moussa Ly ko cienu Mour Melage Mamadou Moussa Ly Galelage Mamadou Moussa Ly 5 no hande ko duubi chapande joyedidi